tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to haalirde gaynako nammarila nanka e fema galoya jokkere en ɗama kiidira radio tata se homrol foti yuttala kon waktu yoni ha to jabigue radio liggeya tare ha to alqama ñoro en jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hoore jolidi ndi hono basiru jomay jahar faya dawani hande o toon to leydi guine bissawo jillo jokkere ɗam kame golle ha tenti noon ko fadi banggue faggudu kame yogaya pinal e ñeñe hakkude leyɗele ɗiɗiɗe kala ñalawma hande o ko ñalawma tataɓijo ko fate dakama madina gounas aynaɓe taweteɓe falde nde ɓe kolliti weltare mabɓe kedora hen caggal ma en kettoyo musidɗo men amadou sambalo to leydi gambi hoore julindi adama baro waɗi jillu mum to sere kunda yogay gollorɗe taweteɗe booli gam heɓanade o seyi tijjaɗo nayi lewru fanunuma en ketto musidɗo men ko danene abouba to leydi mauritanie teskama ñalawma heccanki o taccugol keeri no fotiri kala ɓen koninkoɓe leydi mali wallitimum hewɓe taweteɓe toon kolliti hen a mette mumen mawɗe no fewi hoorejo leydi ndi bannoɗo jillu mum toon to nehobi lamrugo leydi kenya arti e ndega leydi ndi ma en ketto musidɗo men alhassana oumar mboce to leydi mali finoɓe tokoro hande o hewɓe mabɓe moɓodiri gam hollirde mette mumen jeeyi sababu noon ko caɗele carburant e ndega diwano to leydi guine konakiri ba wuuri holliti ko haɓade basala woni ko ummi ɗum jeeyi sababu o tawama to nehobi taw ko jonde hakkude afrique kame boñmo windere kabruji men maɗen to burkina faso côte d'ivoire ma jaa to togo ghana kame rca nigéria rdc congo ha ton jolama jabberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo avc jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko fate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam gam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hedde hen kollaɓe jahata koto google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno yahya ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni madina gounas jokkodirta koye amadou sambalo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto galoya jokkodirta koye aissata touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto aslem jokkodirta koye mamadou demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto pikkina jokkodirta koye amadou isman ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto melga jokkodirta koye abdoullahi diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto marsibu ɓeesa jokkodirta koye amadou diallo 78
219 72 54 so tawi non gonda koto leydi France jokkondirta koye Haruna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannungal kayitaji ha e golle kala. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓe cafrowo yogay ñabbuji cuuretoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkude ɓesnude caɗele gorago emo seyɗani memi kala. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo holto tawete hande o wo tawete koto Paris laamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpitiɗo lasrari yanke kumpitiɗo listihara jokkodire e tongode makko. sa yiɗi jokkodirde e tongode Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi France ene waɗi WhatsApp. musidɗo makko giɗo makko ene tawe to Dakar laamorgo leydi Sénégal ene wiye Ceerno Abdoulahi Diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko giɗo makko Ceerno Ahmadou Dia jeyade to leeraɓe taweteɗo toon to Dagana ha to Rosso base on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko giɗo makko ene tawe to Noksoɗa laamorgo leydi Mauritanie woni Ceerno Siré Diallo sa jokkodire makko kanko Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko melga wuro jinneji mawrokke tongode ona. musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗon. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mo bare capantati seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemgal Pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba kanko Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji omo tintina bandiraɓe kala o saamo tawe lawola iwde toon to Paris laamorgo leydi France ngam faademo toon to Dakar mo Madina Gounass nden tongode nanɗon e nder kumpital mon ɗemgal Pulaar tongode makko leydi France ha hande ne jokki yaade kala nodduɗo heɓat tene kadi kala accuɗo hen message to banggue WhatsApp o wawat hebde ɗuma onon taweteɓe toon to Madina Gounass yiɗɓe gorelte jokkodir toon koye 78 119 00 65 nototo mon ko Amadou Sambalo toon to Dakar Madina Gounass keddoɗen teskama hikka o wonande kewendi yimɓe gaari ha keewi kono kadi teskama hikka o elle maawi yimɓeɓe ɓuuri wanjade e duuɓi cakkitiɗi kala teskama kadi Dakar hikka Madina Gounass yimɓeɓe giwi e kala banggueji hay so tawi woni nguleki e Mboyo ene heewi jamma ñalawma kala elle maawi yimɓeɓe ɓuurani tigui tinde ɗum ko wona ɗum ko noon aynaɓe taweteɓe fallende ɓe kolliti ñalawma kala garɗo ko kamɓe jogui dammuwol ceerno e nder dakorde muɗum ma en ketto musidɗo men Amadou Sambalo toon to wuuro teddugo Madina Gounass walini ha toon to lollirde Dakar hande Madina Gounass taw kadi ko balɗe sappo alliyankoji ñalawma hande o wacci ɗum a balɗe tati Amadou Sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdoulaye Sarr mi salminima mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinima Sar Abdoulaye Sarr kaɓuru men ɗo e nder Dakar mo Madina Gounass e hitande hikka nde oɗete Dakar ɓe no ganduɗa ko aynaɓe
taweteɓe e nder wuro Tottongo Madina Gounass ha e kadi aynaɓe takkiɓe wuro ngo kala hikko noon ɓe kodiri so Allah lamɗo jaaɓi ɓe jiiɗi ko jogade e mbaruudi Daka ceerno mbaruudi galle ceernotoɓe Madina Gounass ha Daka o Sako ha Daka o ɓenna so Allah lamɗo jaaɓi gila fuɗɗa ko hen ɓe goni gila fuɗɗa ko hen kadi on sifo ɓe daari hamdulillah min golle en jahano moƴƴi en jahano hannirde kala joguiɗo naggue joguiɗo mbaalu ko wonde kala kamɓe kala ɓe ndeñiri hano hannirde ni wittinɗi kadi taweteɗi nder Daka o kamɓe kala ɓe gaari ɓe ƴeewi fodde ko adda ko ɓe tawi foof en hiisi ene selli kono kadi ine jaam kono kadi kamɓe wittinoji kala ɓe ñaagui dendagueroɓe Dakaji ɓe kala mone hirsa dammol muɗum e nder Daka muɗum yo wat feere tintina kamɓe wittinoruji ɓe gara soɓe garat so joomum ko addata ha to ɓe goni ga ɓe mbawa ƴewde dammol ngol ɓe mbawa wadde tampo mabɓe mo ganduɗa kollira dammol ngol ene rewi lawol ene selli ɗon so Abdoulaye Sarr Dakaji ene gayna kala ñalawma ko dammol kala ñalawma ko dammol ha Daka o Sako so Allahu lamɗo jaaɓi kolliri noon gila ɓe puɗɗi kamɓe wittineruji ɗi ha caweɓe gote ɓe koddidi foof ene rewi lawol fodde kadi addoɓe mabɓe kadi fof en ndewi ɗum lawol hano hanni tan Abdoulaye Sarr eɗen gandi so wiyama Daka kono kadi golle ene tawe hen ko yawti ko wonno golle faade e lewde guese e ko nandi hen guese ceerno ngollo lawol noon ko tudde leɗɗe ɗe ganduɗa gila tamoroje ha e mangoje ha gueɗe goɗɗe wadde oɗo saaha bandiraɓe kala ene jaa toon to forro e yamirore ceerno gam tudde ɗen leɗɗe yimɓe en jahano moƴƴi jaagol timmugo a yiyat fodde gaska goora taw yimɓe nogas walla sappo goni hen taw gasigal gotal goto kañum asata goto fiya ko kañum astoto goto kadi wiya kañum kadi tutata nde wonno yimɓe ne keewi kono gasirɗe kewani kono kadi machallah gollam golle tiiɗe kono kadi golle mantiriɗe Sara Abdoulaye Sarr Daka o hande o ñalawma taw e Daka o Madina Gounass guiɗa fuɗɗa o saaha ko jaam tan inchallah en rewi lawol ha celle gotte teskaka hen ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓe fulɓe andu diinama Amadou Samba Lo Daka mo Madina Gounass jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe wiya tan kala garɗo Daka yo tinno awa lekki ɗon ɗo Daka o waɗata ɗo nde tawno leɗɗe so gawama ɗon taw kadi ko leɗɗe ñameteɗe guila e mango en ha e leɗɗe gueɗɗe kala ene gasa kadi ma wonan gartam Daka o to banggue ɓuuɓol e ko nandi hen kala hanki noon hewɓe kay asannoɓe ɗen gasɗe gam tudde leɗɗe mangoje ɓe kolliti koye ceeɗu ñeelewu wona konde ɓe gasi ha ɓoyi tan ɓe kawri koye diƴƴe e nder majjum ɗum ne kadi wonaniɓe kawisa e beelema mawɗo no feewi Amadou Samba Lo to Daka mo Madina Gounass wonande Mamadou Ba gorko mo asde balla guila ari toon holliti wuuri tan ko tew juɗaɗo ɗum noon minen kadi min gandi ɗum daɗata men ɓoyata min mbanjotona sen giwi e fannu on banggue Daka Madina Gounass landa APR en wondi kadi e gardegol ex président gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono Macky Sall ɓoyata ɗo tene aseɗo Manel Setimum timmuɗo e nder région ngaji tati ko wayno Kolda Kaffrine Tamba maɓe mbaw kadi yettade ha toon to Daka mo Madina Gounass gam yettinde calminali mabɓe e teddugal faade khalifa ngal teddugal gongal hakkude gonnoɗo mawɗo leydi Sénégal e khalifa mo Madina Gounass woni Alhaji Ceerno Amadou Tijani Ba mo ganduɗa hande ene ɗowi golɗo henna guinol golle payidinde ko fate banggue lulde alliyankore waɗore a taw ko toon to Daka mo Madina Gounass hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye dawani hande o sanga 11h toon to Bissau Guinéen ko leydi hoddidi leydi Sénégal kono kadi ko leydi ɓurdi jokkodiri to banggue faggudu e nder leydi Sénégal to banggue awo ha e fannuji goɗɗi kala kono kadi ko leƴƴi ɗiɗi woni tan ko leyɗele ɗiɗi natodirɗi to banggue pine kame jokkodire kono ne kadi ko leyɗele ɗiɗi ɗe ganduɗa koni koɓe jaam ene tawi toon taw kadi ko ɓen ɓe CEDEAO Sénégal ko wala ɗum ko noon kanko Bassirou caggal nde Ousmane Sonko hoore jagorɗe gendi leydi ndi yogay jagorɗe dusimo ha to Bowal Ladi Diwoje ngal Paul Sédar Senghor ko ɗon o ƴetti lana makko ndiwowo juroyi to Bowal Ladi Diwoje ngal Bissau Guinéen ko ɗon nando makko Oumar Sissoko Mbal wawi yaltude ɓe jaɓɓodiri ɓe danodiri ɓoyani tan liite gendiji ɗiɗi kala gutti caggal mum noon ɓe naati nder wuuro ngo ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi kami moƴƴitinde jokkodirala e cehilagal e koddigal ngal ɗo taɓal noon waɗimo taaɓe ɗiɗi walla miyen taaɓe tati guila o laami leydi ndi caggal nde o yeehi toon to leydi Mauritanie Gambie o wattindi hande o ko toon to Guinée Bissau ɗo joni to gonɗen wo jofti e nder gendi leydi ndi Sénégal
officier national de la lutte contre la fraude woni tan OFNAC ɓe jaltini rapport keso pul ɗo ɗo kaletena e télégramme mo keɓɗen giwɗo tan to Sénégal ɓe kolliti noon koɗo hen rapport ko 2023 hitande yawtunde ene heewi noon fraude e guyka e plantuji kewɗi gonɗi hen gam dirtinde ngaalu leydi ndi kono kadi ne heewi hen haalama en garto hen so tawi en gandoyi ɓen ɓe inde mum coomta e nder oɗon fannu ɓen kadi liggotoɓe collectivité territorial leydi Sénégal natannoɓe hofgo juuɗe ken tolno hande e lebbi kame bandu men kala caggal altina hankoɓe kollitino 120 waktu koɓe natunoɓe hofgo juuɗe kono ɗo saaha mo gonɗen wonande koolaɗo kuɓal tambiɗo on fannu holliti hoore jagorɗo guendi leydi Sénégal Ousmane Sonko e gouvernement leydi ndi ƴetti pellital oɗo saaha jogaɗɗi dossier ji juuɗe mumen beele kadi wawde reglude caɗele ɓen gollotoɓe collectivité territorial leydi ndi Sénégal beele ɓen kala gayna ko fate banggue hofgo mumen beele leydi ndi wona e golle garɗuɗe caggal ɓen mahannoɓe koɓe jettoɗe ko fate cornisaji ɗi Dakar kono kadi ha tenti ko fate littoral oɗo saaha laamu leydi Sénégal ha tente hoorejo leydi ndi o yammiri ndin mahdi yoddarto wi noon ko Pierre Goudiaby Atepa mo ganduɗa caggal nde rewi e télévision mo leydi Sénégal taw ko RTS ñalawma heccanki o holliti on yamiri yoɗum daro kono hewɓe kolliti ɗi galleji dariɗi ha mbadi mum feeñi kay wona hunde fonde helede foti ko jokkede hewɓe hen noon gaddi jiyande men ɗum noon ko caggal nde ɓe kolliti wone métre uji kay ɗiɓe calcule hakkude e maayo ngo ɗum noon so tawi neɗɗo tacciɗon tan ndin maadi kay foti ko derguitede hayta laadade Dakar Thiès Mbour Saint-Louis ɗiɗo hen nokkuji kala kay ɗo mahatino hen taw koy koye ndin mbaadi hokkirama yamirore nde dartoto ha laaɓa gouverneur de Thiès yamiri dartugol ko fate logement 100 000 logement mo ganduɗa yuɓɓinno ɗum ko gouvernement jawtuɗo toon to Dias ɓe kolliti won hen leyɗele wona leyɗele dewnaɗe lawola hokkiri yamirore ɗum nde dartoto ko ɓuuri yawde hanki o ɓen hofnoɓe juuɗe mumen taw koye gollotoɓe Dakar Dem Dikka dañi kay sabotoren waɗaɓe sabotage helɓe toon bisuji eɗen gandi Sénégal rafama rafi mo ganduɗa kalde mette mbaɗi tan alay saago wooda bonnuɓe ɗin bisuji noon wonande weeruji men kela bonna jagorɗo yagara o Malick Ndiaye o holliti maw uddide hen losko yañgo no feewi kala kay waɗɓe ngal gueɗal walla ngal baɗal ma mbaw rewnede lawola keddotoɗen koye accident ji yagara ɗum ko caggal accident musɗo bannoɗo yontere yawtunde taw kadi ko toon tokkugel ha ganduɗa ken tolno 14 neɗɗo keddi hen 50 gañi hen ɗum koye on biisa mo ganduɗa jannoɗo caggal muɗum ko Jaga Ndiaye goto guewnato Mbour ne fayi to Kaolack yani yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen hanki o ko kar goto yani toon to MG taw kadi waɗɗani taw koye MG ɗum noon waɗɗani rond-point an ko ɗon tigui o yani waɗi noon debbo goto jalto Kermassar wasi hen fittanu mum 24 gañima hen sappo ne tampi no fewi enen goni e cuuɗi Safara kanko hen Malick Ndiaye mo ganduɗa kam woni jagorɗo yagara fuɗɗima hebde kaaɗeki ko fate jagorgal tambingal oɗo hen fannu gulɗo diaw e ɗiɗo hen accident ji ko wona ɗum konon to Malika plage hanki kikiɗo tonne kadi ko camion goto mo ben kañum yani waɗi noon gañiɓe hen kono waɗani hen wasɓe hen pittali men to Thiès hewɓe kay yeeyoɓe basalle kame remoɓe hande o de ɓen remoɓe basalle mosani tagui noon wasdemo mosde koko fate banggue kewgol basalle e jeereji ɗi Thiès ganduɗa so tawi a addi aɗon kadi yoya nana fawdiri no fewi ɗon ɗo sac jarata kene fotto wonde 900 ha ujunere mbuuɗo ɓe kolliti koɓe mofti ko ɓuuri hewde ni to Sindiara eɗen gandi to ne kadi ko suka gorko mo lycéen kañum fiɗa kural taw kadi pelluɗomo o wiyete ko Mayse Ngom noon kañum felli élève mo lycéen biyetenoɗo Malick Pouye kanko Malick Pouye noon ko sanga pecce jamma o yi oto koddiɗo mabɓe ene huɓɓa ko nden noon wayalti gam yidde ñippude ɗum hawre noon on gorko nayejo
mo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi woni mayse ngoma yaltini feten mum sikki ko gujjo daaƴe makko kural ngal kural noon yaltinimo aduna ɗone ɗon hewɓe hanke élevaɓe kolliti metti mumen duppi galle on gorko keli ɗuma caggal mum noon hanki police ari ngam wawde kalmude ɗum ɗon ko wala ɗum ko on gorko noon hollitama ko kittuɗo seeɗa kono kadi ko neɗɗo jiɗɗo wonde goto kamniɗo wondude jeeyi sababu noon joom suudu makko e sukama kala geggi payto commune Mbour ko toon a Koɗoy kono noon oɗo saaha omo tawe e juuɗe kanko ɗo hen gorko mo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi jaheten koto keerola hakkunde Sénégal e Guinée Conakry ɗum noon sukaɓe hewɓe iwnoɓe to Guinée Conakry ko kañumen juuki toon jeeyi sababu ndun juukayre noon ko ɓen sukaɓe almuɓe ɓe ngala kayitaji nawetoɓe to Dakar ngam janggoyde e yeloyade oɗo saaha noon ɓe kaɗama nadde leydi ndi siftinde moon saare Dakar laamugo leydi Sénégal ko cukalon tokka coona jiyata ne ɓitti potuji tamate mawɗi no feewi woni jogui ko siwoji beurre mawɗi no feewi ngala paɗe wutteji ceekiɗi tunuɓe yahoɓe ne jeelo haalisaji sukara e goɗɗum kala e waktu e kala saaha ɗum noon oɗo saaha hewɓe kay kolliti ɗum ɗo henna fotani wonde foti ko nattude wonde e nder nokkuji ɗi henna ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemgal pulaar e nder gendi leydi Sénégal jaheten ko toon to leydi Gambie woɗɗani Sénégal taw yin toon koddanene Abouba Adama Barrow woni koye heɓanade jaɓɓade o seyi ɗum noon waɗata ko nayi lewru dartoon ñalawma janggo ngal cetal kewgal doole jogal ngal ardi toon to leydi Gambie kanko Adama Barrow yaɓɓiri koyɗe makko ngam yillade yogay boli ƴewde no ɗe pewnira to Serekunda koddanene Abouba assalamu aleykum wa rahmatullah eɓe ganduɗa kadi wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh salminama en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ko ɓuuri tengtude kabaruji men e ñalawma hande o hoorejo leydi président Adama Barrow eɗen gandi tan ko heddiɗo e OIC somi ɗo timmani e yontere ene wayno caggal ɗum noon eɗen gandi fodde laabi nogasi jogorɗi walla gonɗi e moƴƴinede oɗo waktu e nder wuuro Serekunda ko takki ɗum e ko taari ɗum kala ɗum saabi o ɓorni paɗe makko yaɓɓi fela makko gam tigui yaadude yoga e jaborde e yoga kadi e ɓe ganduɗa kadi ko hilifaɓe liggotoɓe e laamu ngu gam yillade ɗiɗo boli ko wayno tan Jokko Bundung Latrikunda Sabeji Bijilo Sukuta Nema Kololi Taban Bijilo ha to Sukuta Wulinkamma Burfoot Ghana Town Sallaji Mariama Kunda Yuna Farato Bojankunda Lamin Gunjur Sanyang Batin Hadin Highway ɗiɗo boli kala hoorejo leydi président Adama Barrow heeɓi yillade ɗum tawne yaadi e yoga e jaborde e yoga e hilifaɓe kadi timmuɓe to banggue laamu to ene wayno tan nde wi laabi ɗi so tawi koɗi temedere ene wayno capanɗe jeetati o oɗo waktu tigui rigui paari te no yiili golle ɗe ni ɗum ɗo woni hunde weldemo hunde kadi ne ganduɗa kadi omo andi o AIC somi ɗo ɓenni ma waw tigui rigui continde no hannirta ni ennete saabu ɗum eɗen gandi ko wiyete trafic jam woni tan boli ɗi ne paaɗa ko ɗum saabi ha ɗiɗo laabi mbawa moƴƴinede gam tan ko wiyete trafic jam ko woni tan hankkadi ni boli o circulation wasa fadde no hannirta ni ennete te ɗiɗo laabi kadi ko gondude e garanti ma waw tigui rigui wonde ɗo duuɓi limtinde e nder leydi meɗen te Gambie o holliri kadi wonde adduno caɗele ɗe ko faate banggue nawe woni kuɓɓam ene wonde to banggue ndiyam kala courant wawde tigui rigui dirtinde ɗum e laabi ɗi e yoga kadi palasuji gonnoɗe e laabi wawa dirtinede oɗo waktu foof ɗum ɗon e woni caggal meɗen oɗo waktu alhamdulillah wadde mbiyen leydi men Gambie paari jaɓɓade oɗo OIC summit no hannirta ni ñande 4 e ñande 5 lewru mai e nduɗo ɗo paaɗenete koddenen Abouba jokkodiranno weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ɗo e Serekunda koddanene Abouba to Serekunda golle ma jooɗi peewi ɗum uddi kumpital men toon to leydi Gambie paaɗena ko toon to leydi ndi Mauritanie to leydi Mauritanie hakkunde Arabie Saoudite e Mauritanie sifande ko fate banggue fannu énergie dañi sifede nden sifande laati ko toon to capitale Royaume Riyad mo Arabie Saoudite Riyad ko toon tigui ɗum sifodira hakkunde jagorɗe ɗiɗi woni jagoɗɗo mo gendi leydi Mauritanie nana wulde Achroga jagoɗo tambiɗo ko fate pétrole kamne wonde Abdel Aziz Ben Salman Ben Abdel Aziz Ali Saouda oɗo henna ɓe dañi sifodirde ko fate banggue fannu gaz e fannu kuɓɓam e nder ɗiɗon fannuji kala Royaume Arabie Saoudite rokkiri hanki o Mauritanie ken tolno e tonuji temedere taw kadi ko tamoroje ɗum noon rewi koye ambassadeur mo leydi Mauritanie tawite to Nouakchott gam yettade cetal
tambingal nguura leydi ndi gouvernement leydi Mauritanie yonnani wonande kay hewɓe wiɓe wonande laamu leydi Mali ha tenti noon koni komum tacci lawol gongola kerol ngol ganduɗa hande anda ka taw ngol kerol ɗo ɓuuri a tolnade taw kadi ko toon to hawdila sharqi to hawdila sharqi taw kadi koye nder oɗon diwan ɗum ko caggal nde hewɓe kolliti e oɗon fannu taw koye nder diwan mo Adela Baglo hewɓe noon kolliti hen a jonnani kono kadi laamu leydi Mali ndi yeddi ɗum ha mi wile ɗon no ganduɗa kerol ngol suwa taw a tongede hay seeɗa keddorɗen koye nder leydi ndi leydi Mauritanie keddorɗen wonande goomu taw kadi ko commission parlementaire wonande ɓen sarɗe yankoɓe e nder nguɗon goomu commission ɓe mbawi lulade gam yurnitade projet ji 4 ciifodiraɗi taw kadi ko hakkude leydi ndi Sénégal kame leydi Mauritanie ha tente fanno judiciaire ko fate ñawoje wonande on ɓiɗɗo Mauritanie najo nangaɗo Sénégal walla ɓiɗɗo Sénégal najo nangaɗo Mauritanie taƴanane lelo e kaso beele wawa jikkitoyde ko taƴana koye nder leydi muɗum e ɗiɗon fannuji goɗɗi kala hanki o ɓe mbawi wadde nden lulde taw kadi koye lulde kaldigal ɗon fannuji alhamisa paɗo financement ji kewɗi ma mbaɗe e maayo ngo Sénégal taw kadi ko capanɗe jeeɗiɗi milliard koppareji ugguya kiɗɗe ɗe ɗum ko ɓamtude faggudu ngoɗo hen maayo taw koye banggue Mauritanie e Sénégal kala ɗo e duuɓi 5 paaɗi woni 2024 ha yettanima 2028 taw kadi koye gardegol OMVS catal tambingala wonande kay maayo ɓamtare ngo leydi ndi Sénégal kame leydi Mauritanie kala musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj hoorejo leydi Mauritanie jofti e nder gendi mum ɗum ko caggal nde o tawtora jonde haɓade basal toon to ne robbi leydi Kenya. Assalamu aleykum wa rahmatullah, min calminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr, en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o hoorejo leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani o arti ɗo e laamorgo leydi hono Mauritanie wonno ko ñalawma hanki o e wayno ummori ko to Nairobi laamorgo leydi hono Kenya tawno o yano ko tawtoroyede batu ardiɓe leyɗele Afrique o wawi noon haalde toon haalande makko gam wiide wonde Afrique dañata ɓamtare tawkata ko junde ko ma dañat en koppereje fodde milliard uji temedere capanɗe kala ko leydi hono Mauritanie ko yewiti e cellal o ardima urbitugol nokkuji 5 taw koye cafrolɗe ɗo e nder laamugol ngo hen ko mahaɗi goɗɗi ɗi kadi ko jaccinaɗi taw noon ko dental leyɗele Europe yaltini ɗen koppereje boñ leydi hono Mauritanie noddeteɗo taw banque centrale heeɓi jeenari Afrique gam wonde ardiɓe to banggue gollorade karallagal taw ko kesal ngal ko yewiti noon e finance maji leydi Arabie Saoudite kadi koye tamaroje didal yimɓe seni yeehi noon mission caggal kay ndeɓe janoto mission toon to Adra gorgol toon to kadi ko Asaba ngolɗo law noon ɓe payi ko toon to Nouadhibou gam yewtidde e wona e ɓen taw kadi ko landaji dawrugol société civile en e ko yewiti noon bindetagol e doggi woote taw ko liste électoral kodde ko ɗin woni muhimmo mabɓe gam kay hirjinde toon ɓesgu tan toon to Nouadhibou toyete ene wayno ɗo noon ko palol dande maayo ɗo noon jaheren ko toon to Mbon noon sarandogu paaɗen sarandogu waɗɗani toon to ɓogge fodde kiloji 10 ha to banggue hirnage ɓogge to ɗum noon ene wayno ko gafgol hayre ɗum noon ko maade toon poste santé taw ko tibba be ɗum noon ene wayno délégation générale taw ko délégation générale ta Azour umori to Nouakchott fayi toon to capitale régional mo Barakna woni Alege ene wayno délégation ko ni sifori Hamoud Mohamed taw ko délégué général ta Azour Ahmed Lafdal taw ko coordinateur taw ko programme Sheila won accès au service taw ko de base Saleh ko coordinateur de programme Baraka wonde e docteur Mohamed Sidat ko o woni chef taw ko projet santé le wonde noon Muntaga Sada Kelli taw ko chef projet énergie Samba Mbarek responsable protocole ta Azour ko ɓeyɗo mbaɗi délégation mumen gam artude hayre taw kadi ko mahagol poste de santé mo Sara
Dougou ɓe ndewi noon ko Alege ɓe tawi toon taw ko on ɗin autorité ji taw kadi ko diwan kono Barakna ene wayno ko o gouverneur taw kadi ko adjoint woni Wali Moussaïd wondide kono préfet mo Bogué wonde Ba Adama Moussa taw ko maire commune de Bogué o ene wonde kadi e ɓen honiyankoɓe e joguiɓe kadi ndenka kadi e kisal diwan o kamɓe foof ɓe mbawi kono fo yaɓude toon to Sara Dougou gam koye afgol kadi nde ɗo hayre ene wayi noon gafgol hayre ngol noon ene tawtora noon e dendagal ɓen ardiɓe guure Sara diwan taw kadi ko Mbon o ɓen gaari e tawtorede gafgol hayre ngol ɗum noon ene wayno taw noon addi ɗum noon ko on ɓiɗɗo wuuro ngo nodditeɗo kono Moutaka Sada Kelly taw ko chef du projet énergie jeeyaɗo kadi e ta ajour ngal ɗo catal e jooɗigal ɗo e lamorgo leydi kono Mauritanie taw ala ko wallata so wona ko wonde e ɗin projet ji e maade woni e ɗin taw kadi ko nokkuji baɗɗi fayida no fewi oɗo noon wawi feƴƴude ɗo foti ɗo rondi ardi ɗum e nokku mum addi ɗum e wuuro mum gam wiide kay yo kadi oɗo poste de santé wawa hono mahe toon nde tawno ɓe joguino ɗon ko dispensaire mahaɗo guila e duuɓi baw kadi safruɗo e dendagal hoddiɓe ɗon hoɗɓe ɗon e Mbon hani e ko wona ɗon ɗum noon kadi so tawi dañi gueɗe mbaɗe noon ko jarde e mande kadi e oɗo ɓiɗɗo baɗɗo ngal ɗo hono baɗal taw kadi ko addande wuuro mum ko foti noon e safrirde wiyede yo ma ɗon taw ko tibbe wona hunde wemde no fewi ɗum woni noon e dendagal ɓesgu bonnade e kuuɓal e hani e on taw koto gardiɗo kadi oɗo wuuro ngo chef de village wona nanko Oumar Ba wawi hono jardemo e mandemo e konngol noon wonande ɓen ardiɓe guure ɗeɓe foof o jogui konngol wiide wonde rutta teddugal e ngal ɗo baɗal e délégation o timmuɗo e garɗo guila e maire o hani e ɓen e délégation e kuuɓal e jogade miijo kay dañde ko wayni artir ɗum kadi e wuuro mum wona hunde wemde no fewi ɗum noon ɓe duunimamam kaddi oɗo duwaw ɗo ko gouverneur mo Nema wi wonde toɗɗima noon commission taw kadi ko bawɗo rewidade ɓesgu hoɗɓe toon ɓe to keerol hakkude leydi Mauritanie leydi kono Mali gam kadi hono ƴewde e ɓen bonnanaɓe toon kalki mumen ha mbawa kadi kono wawde ɗum kadi wawde kadi windiradeɓe kamɓe foof haɓe mbawa kadi kono tottede koɓe gumira ko kadi maɓe jaaha ha toon to Mali e gam yirnidirde e laamu Mali ngu gam wiide wonde ɗe gueɗe kadi kamtonɗe baɗɗoɗe kala saaha toon yo ɗum natto ha toon no fewi e ɓen yimɓe kadi faljuɓe kadi ma mbawa kadi kono yewde kadi yewtude ɓen mata ene mbawa kadi kono yitede ko ɓuuri yawde e yajade Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum redo tonguɗen habaruji meɗɗo e nder leydi kono mutaɗe ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Bocci gorko mo Sar Dogo gam e weltare a Yawo TV. Alhassane Oumar Bocci golle ma jooɗi peewi taw kadi ko toon to leydi Mauritanie sen giwi paɗen ko toon to leydi Mali ambassadeur mo leydi Mauritanie taweteɗo to Bamako waɗi jillu muma gon jillu noon ko toon to Mardia walla mbiyen toon to Mardia ene tawi nder état mo Nara wuuro wiyetengo Silla kene foto wonde 150 taw ko neɗɗo Mauritanie najo taweteɓe toon hen 150 ko sukaɓe hen 110 ɓen ko mawɓe oɗo saw yewtide mabɓe beele kadi mbawa iwɗon ɓe koota to banggue leyɗele mabɓe kala nde tawno on diwana wona diwan deƴƴo hay seeɗa keddoɗen ko toon to leydi Mali inde makko ko Abou Houzaifa kanko noon o jeeya koye Dayesa woni l'organisation état islamique kanko woni teɓɓitaɗo hecciyanke no gase jeetati nduɗo hen lewru toon to linde liman taw kadi mbiyen ko toon to Talataya ene tawe Gawo ko toon noon armée leydi Mali teɓɓitimo hewɓe noon cettimo ɗum ha tenti noon e on jii ɓen taw ko on ko walaɗo kuuɓala mo ganduɗa ko mouvement MSA holliti ɗum ɗon o ko wonani goto tan no wonde ken wona 50 e ko fawi kay ƴeewo teɓɓitata taw kadi ko toon to Talataya teskama noon o ɓooyi wadde janguji makko ha toon to tongo hewɓe finoɓe to koro subaka hande o moɓodiri gam hollirde ɓe mette mabɓe ko fate banggue carburant tettaɗo oɗo saaha diwan o woni koye caɗele mawɗe no fewi to région Bandiagara e fayna Bankassa kala to mofti hanki o ko auto police kañum woni ko yani oɗon auto police janɗo noon o yaɓɓi ko min sarapon mo tiɓi sarapon mo tibo ko ɗon o yaɓɓi oɗon o fano koto poste ke nden ka mabɓe ɗum ko hanki sanga 12 heures
kono kadi waɗi hen gañiɓe waɗani hen noon basɗo fittando mudema conseiller taw ko disodirteɗo e fannu keeriɗo taw ko on shekel ko guela mayga woni Abdoul Khadiri Mayga on tigui wedda e kaso hanki taƴana duuɓi ɗiɗi e kaso hen hitande ko ferme o yiyata nangue hitande wonde no wawi yaltude ɗum ko caggal nde o nanggano kene tolno o nanggano ko gila jeetati lewru mars o nanggano kanko noon jeeyi sababu nanggal maggo ko caggal addanede mo kayitol ko fati cyber sécurité taw kadi ganduɗa ko imam Oumarou Diara mo M5 RFP koko happimo jeeyi sababu no ñawore makko yani ñalawma hanki o duuɓi ɗiɗi e kaso sen giwi to leydi Mali koto Burkina Faso paɗena armée leydi Burkina Faso ɓe kolliti ɓe bombi pick-up goto hanki o ɗum kono ko biyeteɗo Nasumbu noon tawide koye diwan mo Soma ɓe taɓɓiti hewɓe kono kadi ɓe bonni kaɗirɗe kewɗe no feewi e ballal wonande laana ndiwowa leydi mabɓe to Guinée Conakry ƴeewoyde ngaalu ngam yaltinde leydi ndi e caɗele ha tenti noon haɓade ko fate basal Amadou Wuri Ba ko hoore jagale ndi tawama tontonere hobbi holliti peeje golle leydi muɗum beele gouvernement wawa dañde sifande ko fate financement ji ngam habtade ko fate basal e nder leydi mum ko waɗa ɗum ko noon hanki o kanko général Mamadi Doumbouya wo toɗɗima hewɓe kay e yimɓe martaɓen to banggue armée o taw ko waylo ardotoɓe yoga e fannuji taw koye sifa armée leydi ndi to leydi Togo hanki hewɓe jalti ngam suɓoyade wonande sarɗiyanko men kame ardotoɓe conseil régional ji ɗi wonande sumgoji ɗin dewi lawol no hannirta ni ala kalɗitina en caɗele haydara ko wona ɗum ko noon wonande catal seni holliti ɗo tan e balɗe 4 joyya ma jencude ndi yaltu ha laaɓa musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital min gaddanno moon kikiɗe hannde o ñaguima yafuya noon wonande hunde ene taƴa wonno kuura koko kuppi ɗum jeeyi sababu en mbawata yiide ko winda ko beele mbawen saktande yimɓeɓe kumpital ngal ko heddi en ko e nder jayndeli men Afrique ha to joolam jaɓeri kala to leydi Gambie ko musidɗo men koddanene Abouba kono ne kadi to leydi Mauritanie ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia toon to Daka Madina Gounass ko Amadou Sambalo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hirane ñaguima yafuya no feewi nde tawno guila nani kura o ko jaaɗo en jiiɗino waddude hen ha mbawen wawde timminde kumpital ngala kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena